bandiraɓe tedduɓe yankoɓe yeeɓi yankoɓe ko yewiti e hono Ndjobbo TV international calminal tedduɗo ummade amen fade moɗon sawtol ko Abdoulaye Hamadi Sarr ko adi ko bandiraɓe teddu ko yafnade no fewi wonande yontere ɓendu nde en jiɗɗino yaltinde kono wonko ngakkuno hen seeɗa yafnade no fewi wonande yeeɓi yankoɓe hettiyankoɓe hono Ndjobbo TV international. So non ɓeni bandiraɓe tedduno mbiɗen sawtol ko Abdoulaye Sarr yettinandeɗon ko yewiti hono ndeɗo yontere walla ko gueɗe ɓurɗe tengtude baɗe nder ndeɗoɗo yontere koye nder ɗo noon ko yewiti e hono baawi fal walla mbiyen hono boyijinne en wayno kanko boyijinne ko neɗɗo teskaɗo e kala sanso jaggal omo yawi e ɓoccitaɗe ɗon tundi haqqillaji o huwanande renoɓe ha no fewi sanne cagal noon ha ko juuti nde e goto e hono yimɓe ɓadiɓe mo ɓen ɗon mbiyama ko kañum en keɓi wadde walla wadde peeje foof haw ɓocci to en ja e ɓen ɗon noon ko wiyeteɗo hono Abdou Faye ne wayno on ɗon hoore muɗum wartimani en woni wartima ko caggal no weltuno to en hono parquet wono suudu ñawirdu ndu hollitam ene wayno kanko o wartimani en nder ɗu ɗone ene wayno kanko Abdou Faye omo ja e yimɓe wattuɓe tatamo o sawdiɓe hunande hono boyi jinne wonɓe complice ɗum ɗum tagui waɗoɓe walla ɓadiɓe yeeɗe ɓen ɗon woni waɗoɓe kala ko yiti ko boni ko boni ko e nder mabɓe ene jani ko yiti hono dame si cheikh Ndia e Abdou Faye e caggal noon hollitama ñande alarba nde ɓe jokkodiri walla ɓe joddima hono procureur mawɗo ñaweɓo caggal noone ene wayno kanko hono oɗo en bartiɗo Abou Faye holto warti kanko Abdou Faye o warti ko toy noon commissariat central e nder noon hollitama e nder commissariat central o wonande kanko koreji makko ɓen noon mbi ko wartaki haɗan ɗon tan goto kadi e yimɓe ɓe ganduɗa ko daraniɓe kala kuti hagge innamade mbiyata défenseur droit de l'homme oɗo woni hono seydi gasama ene wayno kañum hoore muɗum feeli no fewi fade hono police leydi sénégal jeyi saababumo waɗa fellarndu o wi so neɗɗo ari ene waɗe garda wi manam ene nangui haade ko juuɗa ɓendude ko adi ko foof haysoko feggere woni junngo mum ittete ha laaɓa ha laaɓa so lohol woni junngo muɗum walla naddorde mum ittete ha laaɓa ha laaɓa kala kene gaña kene barwina walla kene waɗa ittete ha laaɓa ha wiye cerde ko noon ɗum ɗon holno neɗɗo wiyete wartima e nder ɗumon noon ene wayno o wi kanko Saydou Gassama ko ɗum de jeeyi sababu hawo feeli no fewi no fewi fade hono police leydi sénégal yeɓiyankoɓe ko yewiti e hono Ndjobbo TV international sawtol ko Abdoulaye Sarr nder ɗum noon ko wiyte hono Fatou Ndiaye won ɗon ko suka debbo ganduɗa gardiɗo mouvement biyeteɗo walla fedde wiyeteɗo hono Fouta tampi e nder ɗum ene wayno kala saaha nde o jokkodirno e wonande hono wonande hono jayideji mawɗi wayno tolu wayno walla jewte woni konngol sati ngol konngol ngol sati ɗono wi oɗo saha ene wayno o woni tan hankkadi koye hakkude kaya mbeya nde wonno so tawi o wi o woni ko hakkude kaya mbeya e kala saaha yimɓe nde makko mbiya ene mbaramo sibu wonɗo jonno e galle cagam noon noon ene wayno ɓe gariɓe tawimo ɗon e cagam noon nde o tini kadi walla nde o eji ko jogorɗo tampinede walla ko jooɗo warede walla ko jogorɗo waɗe tan gueɗe bonde nder noon o dogui o suuɗi to ene e hono Touba kanko Fatou Ndiaye gardiɗo ko yite hono Fouta tampi cagal no ɗon wi kanko dey hullani o mañano fayano mañani e kala saaha mawo daro gam haalde hollide ko yite hono caɗele Foutankoɓe nder ɗum noon tine gande oɗo saaha ene wayno o rutti o wi so tawi hono Alhaji Macky Sall waɗi jillu muɗum to e reede Fouta so weli jomiraɗo joom paɗe bawɗo ene wayno kanko mawo ya ha toon gam totorede haalde kadi kala ko yite hono ɗeɗone caɗele ma jahoɗone bandiraɓe no fewi no fewi e nder noonne kadi hollitama ene wayno oɗo saaha maɗum wonen fartage mawɗo mawɗo gam haalde ko yewiti hono jillu Alhaji Macky Sall so weli jomiraɗo joom paɗe bawɗo jillu ngu joti fuɗɗade ko ñande hoore biure mbiɗum ñande aset sappo e ɗiɗi ndiɗo no lewru e nder ɗum noon o adorto ko diwan ndar ɗo woni région ɗo Saint Louis sen mbi diwan région ɗo Saint Louis noon o jippo ko ɓayno reedu Fouto ha to banggue Podor walla to banggue Tor e ko takki e laaw ɗon noma woto hedde balɗe ɗiɗi hen mbiɗen ko hedde balɗe ɗiɗen so umiɗon hankkadi o ɓenna holto ɓennata o ɓenata ko to e nayyi hono banggue diwan Matam e nder banggue diwan Matam ono hollite nguɗo ne jillu o wi ɗum ko jillu économie manam jillu nafoore jillu jowti kala ko yowiti e hono ɓamtare jillu jowti kala ko yowiti e hono ngaalu e nder ɗum noon e wonande wona yimɓe yaruɗo opposition manam ko wiyte hono lundiɓe ɓen ɗon mbi ene wayno ɗum ɗo hen hay hunde ala hen hay ala économie woni hen ala nafoore woni hen so wona to banggue dawrugol to banggue politique wonande yimɓe
ɗo opposition ɓe nder non ngan holli sama beele ɗe ɗo ne pelle hannde daride ngam wiide ene lundo Macky Sall taw ko Fuutanko ɓiɓɓe Fuutankoɓe ene jeyani ko wayno Macky yeeƴo Fuuta walla Fuuta tampi e nder ɗum noon beele ɓeɗo enna janngo jam kirjinta walla keɓƴinta ko yowiti e hono garagal walla jaɓɓogol ko yowiti hono kanko Alhaji Macky Sall nder ɗum noon ko wawi wonde fof tan tawde junngo nane dane ɗeɗen yewtani weeti weetani wonko heddi e jamma no mbiɗen ni ene wayno kanko ne asirte ko to baŋnge diwan daroy nder ɗum noon wona gotoye ɓe ngannduɗa jeyaɓe nder mairie Podor en wiye ono Isaac li kanko noon cukkuɗimo walla deuxiéme adjoint o holli tuuɓi aha so tawi noon yimɓe darima ene mberla kaaje walla goɗɗum ɗon ko démocratie rewi ɗon nde wonno so ɗum ɗon alla hen démocratie woodata walla démocratie ɓelata ɗum ɗon ko konngol gotoy hono jeyaɓe e mairie Podor o woni hono Isaac li caggal ɗum ɗonne kadi to enayyi hono baŋnge Fuuta o baŋnge Fuuta diwan matam ene wayno ɓen ɗone kadi nan daari darde lang ngam hollidde ene pooti jaɓɓorade kala ko yowite hono Alhaji Macky Sall. So noon ɓe ni bandiraɓe tedi ko wite hono yimɓe sappotari ɓen ɗon yimɓe sappotari jagga no holko jeeyi sababe jagga ene wayno ko gam salanode ko wite hono neɗɗo noɗo to enayyi hono galle sérigne Moustapha si to enayyi hono baŋnge tiba woone nder ɗumone ene wayno ɓen ɗon yimɓe sappotari kamɓe ɓe nawanoma to enayyi hono suudu ñawiri mbiɗa hon tribunal cifteen bandiraɓe tan ene wayno kamɓe foof ɓe mbino koɓe gala hen hannde ɓe gala hen janggo wite hono neɗɗo gubbitonoɗo walla mbiyaɗen ubbite on wiyete hono Hadima Touré e nder galle hono Moustapha si e saaha nde yimɓe pano ko wite e hono lewru korka ne ɗum tagui kamɓe de ɓe mbi koɓe gala hen hannde ɓe gala hen janggo. Bandiraɓe tedi heɗiyankoɓe hettiyankoɓe ko yowiti e hono Ndjobbo TV international ɗum ɗo enne ko musiba mawɗo ɗon musiba onon bandiraɓe tedi ene wayno o waɗi ko toni hono renenu ferla ɗum ko hakkude rewɓe ɗiɗo koɓe nawliraɓe wonno ko ñande talara jeetatende nduɗo lewru ndu gonɗen haare waɗi hakkude sukaɓe ɗiɗo walla hakkude tan sukaɓe mi ganduɗa kamɓe jiidi Baba haade sukaɓe ne woni haare mawɓe nder ɗum ɗon rewi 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 ha yetti kamɓe yummiraɓe ɗiɗoɓe taw koɓe nawliraɓe nder ɗum ɗon nde ha lural waɗi gulali kewi kewi e cegal ɗuɗon joom galle mabɓe joƴƴiniɓe jewti ha no fewi cikkal ma eɗa wayno haalaka deccini nde ha haalaka deccini yeehi ha ko juuti wonande hono jeewo kañum ɗacci ha lembel o ɗani o ƴefti jambere o fi ɗum walla o omti ɗum e hoore nde o omti ɗum hoore ɗo kanko hon omtuɗomo hoore o walla piɗomo e hoore o kan dogui e nder ɗo noon keddiɗo ene lumbo ɗon e ƴiƴam keɗɗe keɗɗe ƴiƴam saggal ɗum ɗo nde ha ko juuti ene wayno nde o dogui nde wonande hono sandare mairie wonande hono diwan kalliɗoto ni heru ferlo ɓen ɗon en jiiloroma koygel ha jaguima oɗo saaha ene wayno kalten nde o moftano ko to enayyi e hono wuuro soogui cifteen bandiraɓe to ene wayno kanko oɗo en hono debbo barɗo hono lembel muɗum ene wayno on ɗon nam jaafo ɗon barɗo hono wonande hono nawlum ene wayno kanko caggal makko oɗo soka ɗo omo dañi walla woppi caggal makko hono sukaɓe jeeɗiɗo caggal ɗum ɗone kadi wite hono baraɗo woni hono lembel o mo wari o on ɗon ɗacci hakke sukaɓe jeeyo e nder ɗum ɗo noon hollitama nde kalten nde walla nde Kabaruuji waɗi nde ɗum ɗo en waɗi ko to enayyi hono renede ferlo debbo o noon wonande hono baraɗo ne mofta to enayyi hono suudu safrirdu wuuro soogui caggal ɗum ɗone kadi kanko barɗo hono nawlumo kanko hoore makko toɗo mofto haade ko juuɗa ɓendu ɗum woni haade makko ɓenninede to enayyi hono nokku taw ono nokku ko nokku hono suudu ñawirde nde noon nen ganden pamen tan ene wayno bandiraɓe tedduɓe e kala saaha ɗum ɗo ene heƴi wadde ha no fewi hakkude nawliraɓe ɗum noon bandiraɓe tedduɓe yo Allah dandu hen ko wite hono caɗele baɗe ni en. Heɗiyankoɓe hettiyankoɓe radio nande hono radio walla télévision Ndjobbo TV international keɗaɗo windere nde kala e nder ɗum ɗo noon bandiraɓe teddiɓe oɗo saaha en jaɗa ha tonay hono leydi Mali to noon haala mawka nan toon ka noon haala mawka nan toon eɗen gandi dumuna ɓenndu ɗo ko wiyete hono Ibrahima Boubacar Keita caggal nde woppina laamu e nder ɗum ɗo noon kadi wiyete hono ba ndaw kañum e hono moftar wan ƴeftite laamuji ɗi oɗo saaha noon wonande hono kolleɗa guisumo goyta kañum ala hen hannde ala hen janggo nde wonno kañum jiyano
koy mouvement M5 der non no wayno o do sa rabbikinade ko kanko libi lamuji mabbe o joti e hono lamu ngu der non o joti e lamu wonande goite hono go muji union africaine dental leele africa wonande hono cda comité économique des états de l'afrique de l'ouest wayno kambe fo en wayno be jabaani won gedde be jabanani mo kon non kedo won gede kali de be nandire makko holde non gede ko de non gede ngoni wiide tawde be ndoko non lajal ko hitande e lebbi jeegom do woni ak lebbi sappo jeete alay sago dum don o huno dum don o huno dum don de dum don so yonti alay sago dum wada de dum non de yobaji be wonande be kalen do jorbe ne jilli to non bamako la morko go be don kadi be kaldi be jewdu men to ne hono pale kuluba won galle la mordo kuluba o e de dum non be non bisu bili jomirado jom pade bawde kala ko nandirno hen wala ko tajano hen kadi men ma kormo dum suwili jomirado jom pade bawde jawoden jen ha to ne to bangi Burkina Faso ko don Kabaruuji Yontéré Ndé ken won hakke temedere chapante te dido barama hen non kadi won kabar keddido wala jokkido wala goddo biido ken won hakke be goni ken won hakke temedere chapande jegum inamaade e kam fo be barama e jay mabbe ko don chukolon tonko son gile rewbe haa worbe haa enayebe e ko bad boni yanko be ben don wayno bari be ni non pamen dum wadi ko to ene hono Burkina Faso holita men wayno dum doni marto meedan wadde gila daba dawe der leydi hono Burkina Faso bandirabe te dugi sago Allah sago moden jidino yaade haa yeso sedo wonno Kabaruuji kon non ene wayno seeda la ko barki no wodi sago Allah sago moron wonno ko Abdoulaye Hamadi Sarr to bangi sawto wolgol taw ko inde Ndjobbo TV international sago Allah sago bandirabe te dugi Allah jaron jarama.